puɗɗorima inde Gueno joom mbaɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftidinde kajorowo kala koni wona warde won tan laato ittuɗo gotam muɗum ha jaka ballal tagɗo windere fay foof woddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe ciɓade ɓurɓe kala tago no ɓurɗo ɓurɓe hajade ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tan ko ɓurnaɗo bajjo aminata ko suuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cogɗo bafal nule annabagu nulɗo e hoore mum ko adi nulal nonɗino nulal ruttorde e jotto kisal sagar kisal satti gaddade yeeso Gueno tummade goto foof woƴƴa dandude hoore mum en calmini dendagal Pulaagu e nanoɓe Pulaar to mbawi wonde foof e dow laral leydi ndi en gartiɗo henna e mbadi jewte meɗen oolel Pulaagu tawi ñalal ngal hande ñalli ko ñande amde e nogas e jeegom lewru colte ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni 24 février 2024 ɗum ɗon noon ko musidɗo moɗon sehil moon mo kewɗon yebde walla heɗade hono Mamadou Saydou won fetere pinal gorko mo lugge sayboɓe to lugge nawi cabbini jaam beeli beeri bertani ƴogoɓe cali ɓaliti amgo malago ñemtini aljannaji gural leeli e booli ceeli ene soyno hoɓɓe arɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en calmini bandiraɓe foof e mbadi kuftidindi en gartiɗo henna e mbadi jewte meɗen hande kadi koye yewtere nde ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum to fate caggal dirtingol sumgoji leydi Sénégal eɗen gandi ko hande e janggo woni kaaldigal Ngenndiwal ngal waɗata tawi hande eɗen gandi fuɗɗima eɗen gandi noon kaaldigal ngal won hewɓe ɓe jaɓani arde hen e nder 19 e yimɓe ɓe ganduna hono gembinoɓe gam foɗodirde lefol laamu ngu hen 16 mo jaɓani arde e nder 19 ɓe ɗum ɗon noon won hewɓe kadi arɓe to banggue yimɓe waɗoɓe hono dawriyankoɓe koto banggueji cenɗe goɗɗe e nder gurdam leydi Sénégal ngari ɗum ɗon noon ko yidde wiide tan ko wawi wonde hen foof mboɗo sikki hande leydi Sénégal ɗo tolniɗo goto foof foti ƴewde ko fottude jaam no artirta e nder leydi ndi ha sumgoji ɗi mbawa waɗede jaara e no hannirta ni hen e dow kala mbadi ɓurdi labde taw kadi goto foof o hoolare ene woni hen taw kadi yimɓeɓe foof haqqillaji mumen ene jeedi hen taw kadi jaam e deeƴal en dañi e nder leydi ndi kala kone adda ɗum ko ɗum yimɓeɓe poti foɗanade eɗen jetta ɗo noon hono hoorejo leydi Sénégal e ngal ɗo kaaldigal banggal fayida ngal o noddi saabu ko wawi wonde foof kaaldigal ko kañum so tawi adorama ko kañum foti adorede so tawi adoraka kañum sakkitorte so sakkitorte noon yo adore won noon so sakkitorama heewi wonde tawa ko heewi boni bomare waɗi ɗum noon eɗen jarnamo e nder ndiɗon mbaɗen jarna kadi bandiraɓeɓe foof e nder ndiɗon mbadi e yidde artude tan yewtere men ɓennude won namde jaltunoɗe hen won namdiɓe hen wiide wonde hono deeƴal leydi Sénégal ɗum naworani fulɓe mboɗo sikki ko wasde famde ɓe mbi ko en pamani kono mboɗo sikki kamɓe gonɓe pamani saabu leydi Sénégal ɗe gandi to banggue géostratégie hono Afrique banggue hirnangue ɗo gonɗen ɗo kañum jeeya koye e leyɗele ɗe ganduɗa hande eɗen mbawi wiide ko kañum woni uddo yoga e caɗele ɗe ganduɗa ene kaaɗi hono diwan men o fuññitade saabu eɗen gandi caɗele nan bang yo bang kadi caɗele goɗɗe ene dooki leyɗele ɗe ɗum ɗon noon ko Sénégal tan hande woni leydi ndenji ndi ganduɗa kañum deeƴal muɗum ene wawi rokkude jaam walla hallade caɗele poɗɗe arde e leyɗele goɗɗe ɗe walla ɗe ganduɗa so gari ha e Sénégal ne wawi hallade ɗum ɗon noon deeƴal Sénégal wona tan Sénégal naaɓe tan ɗum joti ko diwan o foof wonande kay pamɗo ha tengti noon e Pulaagu saabu so tawi en ƴeewi to banggue ko no mbiruɗen ñanden fulɓe ene tawe e nder Sénégal fulɓe ene tawe e nder leyɗele kewɗe takkiɗe Sénégal ko nande Mauritanie ko nande Mali ko nande Niger ko nande Burkina Faso ko nanni e ha ko wona ɗeɗon hedde nogas e nayyi leydi taw fulɓe ene jeeya hen taw ko wali gendi hen ɗum ɗo noon firti ko so tawi jaam dañaka ɗo fulɓe ɓen dañata jaam kadi eɗen gandi fulɓe no mbiɗen ni ko adi foof ene caari e ɗeɗo leyɗele foof e leyɗele kewɗe fulɓe nani hen ɗum noon waɗi so tawi bone wutti hen aɗen gandi lurtata en saabu eɗen caari hen enen pecci e ɗeɗo leyɗele foof saabu so tawi
bonande waɗi Mauritanie fulɓe luutota fulɓe alay sago haade ko nan toon haysno gooto walla ɗiɗo ene waawi yana e mumen. So yana e mumen yani koye Pulaagu. Mali ko hono noon, Burkina Faso ko hono noon, Niger ko hono noon, Nigéria ko hono noon, Cameroun ko hono noon, Tchad ko hono noon hono noon leyɗele ɗe fulɓe ngoni ɗe fof. ɗum ɗon no firti noon ko wonde jam enen kala jiiliɗo jam enen poti hiilade jam kadi ƴeewde fewnitanaade jam kadi heblante. E ko refti hen ko kadi ko wona caragol fulɓe ngol eɗen laaɓa eɗen gandi hande leyɗele ɗeɗo ɗe kalmi gadimi ɗum tudde to bange koninkoɓe so wona Senegal kono leyɗele keddiɗe fof fulɓe ene pamɗi hen. nden ɗum noon firti ko so tawi bonande waɗi hare waɗi ko leƴƴi keddiɗi jogii kaɓirɗe ɗe. nden noon jogiiɗo kaɓirɗe jogiiɓe firlaaɓe jogiiɓe bomboje jogiiɓe ɗum ɓen ko kañumen ene waawi ɓuri waawde boomde. ɗum ɗo noon firti haa jooni ko ɗon so tawi bonande waɗi enen fulɓe ɓe en daɗata heen. E geɗel tataɓel ngel ko leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi ko ɓuri heewde heen nanna e haqqillaaji men ko ngañgu bange fulɓe gila tubakoɓe nde sahaa mumen kollirta wonde ko fulɓe won a yawu dokki fulɓe ɗen keewi noon kadi yimɓe fof ne gandi ɗum. kadi leƴƴi kewɗi hannde nana e nder koddiji fulɓe ko ɗum nangi tawi ɗum ɗon wona hunde wonde kadi enen fulɓe mboɗo sikki ala leñol ɓurgol en moƴƴude to bange wawde udditade e yidde bandiraɓe mon yidde hoddiɓe mumen. kono noon won a yawu ngo dokka ɗen ngoɗon a yawu noon ngo wona a yawu moƴƴo ngo wona a yawu kadi fewgo ngo wona a yawu kadi moƴƴinowo koddigo hakkude meɗen e leƴƴiɗi kodduɗen ɗi. ɗum ɗo noon ko ɗum waɗi alay sago Pulaagu ne foti darade e nder ndiɗon baadi ha wawa laɓɓitinde a yawu muɗum ngo moƴƴitina ɗum kadi no mbiɗen ni kala ko woni e leydi jomum en no poti sobade hen ɓiɓɓe meɗen ɓesguji meɗen no poti janngude ha mbawa kala ɗo heɓete kala ɗo tolnete kala ɗo naatete kala ɗo sorte taw kañumen kala ɗo tawete taw en tawe ɗon ko ɗum haɗata en janngo e jaam monede e bangeji kala gila e laamu gila e gueɗe goɗɗe ko ɗum hokkata en fartange wawde jogade konngol e wawde jogade qima e wawde wattorede e wawde kadi tawtorede batu sabu batu kala ngo nga tawaka ka pewjanteɗo. ɗum ɗon noon firti ko alay sago mbatten haqqillaji e koye men no feewi e no kewɗen wiide ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa eɗen poti daranade ɗum sabu jam e deeƴal nokku o ko jam men ko deeƴal meɗen. ɗum ɗo noon ko enen fof eɗen poti liggodade leƴƴi ɗi fof paama ko ɗum woni nafoore mumen. ko heewi ko wonoɓe caggal enen duña enen dunca bonande faade e leƴƴi Afrique faade e leyɗele Afrique faade e koddigu leƴƴi Afrique ko yiɗɓe bonande yo dalñir so dalñitima kañumen daña no naatiri hen no ciɓori ngaluji men no gardi doole naata e nder men mbiya ngari ko ñimnude jaam tawa ngari ko honade dow meɗen ngari ko siɓade ngaluji meɗen. noon hankkadi en poti famde ɗum en poti finande ɗum en poti kadi daranade e dartanade ɗum ɗon ha mbawen tigui tigui ɓamtude leyɗele meɗen no hannirta ni hen tawa kadi mbattuɗen haqqillaji men koye men saabu so tawi tan mbattuɗen haqqillaji men e ɓamtare meɗen ko woɓɓe ɓamtanta en so renaki ko ni tan wayata guila jeytare men faade hande en jii en ɓosani no feewi leyɗele meɗen ene wayno nana ndiñiɗo gotel to banggue faggudu to banggue gueɗe kewɗe enen donki yaade kadi leyɗele meɗen won noon en gonɗinani koye men ha no feewi ha tengti noon e jangde ɗemɗe meɗen guendije ɗe so tawi en ndewani ngol ɗon lawol ko ngol woni burtamawol gotol ngol ganduɗa eɗen mbawi rewde hen ha ɓamten leyɗele meɗen ɓamten fagguduji meɗen ɓamtoɗen e nder hen. ɗum noon ko yidde wiide tan leyɗele men ɗe hande cohli ko deeyre cohli ko jaam ha mbawen ɓamtade mbawen yettade e pandale ɗe joguiɗen nde. ɗum noon mi wiya on calminama on beltanama ko ɗum jinnuɗen hande timmitinde yewtere men ɓennude nde fawade namdanoɗe hen ha yimɓe ɓeydo labde wonande ɓe laaɓano walla ɓe paamano ko kalɗen ko ha ɓeydo laɓɓitinde ɗumen
ha mbawa famde tigui rigui ɗum noon Allah jaram on jarama yo guel hokku en kadi tawtorede e jewte men paaɗe ha mbawen jokkude no hannirta ni hen.